Allah wi laysal birru wonani moƴƴugol holko woni sababu aya o jippaɗe ko yahudiyankoɓe mbi kañumen enen juula ko moƴƴuɓe kañumen ko juuloɓe ko moƴƴuɓe mbi noon yahudiyankoɓe mbi noon Allah noon jippini aya o o wi laysal birru wonani moƴƴugol an tuwallu wujuhakum nde kuccitinton jeese mon tan soɗon juula qibalal mashriqi wal maghrib saɗa juula kuccita funnague walla kuccita hinnague nana woni moƴƴo allah ala raɓɓiɗi seeɗa raɓɓiɗi walakinnal birra holko wiyete moƴƴere moƴƴere ko man amana billahi gonɗinɗo Allah wal yawmil akhiri gonɗini ñalawma cakkitiɗo wal malaikati gonɗini malaikaji wal kitabi gonɗini dendagal defte Allah ɗe jippinno wan nabiyina gonɗini dendagal annabaɓe ɓe Allah nelno wa atal mala rokki jawdi mum ala hubbihi taw ene yiɗi cakkiɗa jawdi ma taw aɗa yiɗi ko gancuɗa sa sakkima dañata baraji cakkotoɗa koko jiɗɗa holɓe o rokkata ɗum zawil qurba jomiraɓe malladal saɗa sakko so tawi wona yeengo sakko bande tawi kay yiɗa mantede sakko bande aɗa jogui miñe onon jiidi yumma e baba hay cogɗum ala sakkom aɗa jogui bamma e bamma jiidi yumma e baba hay cogɗum ala sakkom aɗa jogui yumma jiiɗo yumma e baba hay cogɗum ala sakkom saɗa sakko ko ɓe cakkotoɗa kono sa itti sadaka yaltini galla fayi banggue goɗɗo a wi ka cakkiɗa fenat ñe woppi miskine gatilul ladina yalunakum minal kuffari Allah wi soɗon kaɓa e hefereɓe gadarɗeɓe keɗɗon ɓe saɗa sakkone kay adaroɓe keɗɗaɓe ha ɓen kasta on saaha ɓenna sa aski joni galle a dañi jawdi ha heewi a aski e yaltini asakal ma fodde million ngaji sappo a noddi miñiraɓe ma ɗiɗo koye ma ndewno sama itta wutel dokka jomum ma guitta sakel maaro dokka ɗum a noddi ɗiɗo a deeyi ɗumen goto fof hokki ɗum 5 million ɓe natta wonde miskineɓe ɓe kam jalta ƴetta woɗɓe kadi joni galle gasa i kono sa itti a waɗi par weccede par temeɗe ɗiɗi ɗum ko nafata faami ɗum ɗo ko woni haalandema ko wiyete wonde moƴƴo ko wiyete wonde julɗo ko ɗum haalantuma woni koye limtandema gasani ko atal mala ala hubbihi zawil qurba dokkaɓe wal yatama al yatimeɓe wal masakina miskineɓe wabna sabili gonɗo e lawol ne ɗanno dañani ko waɗi paas walla ari bene ene fay togo ene ari bene ene fay gongo dañani masalan biye go joguino gasi aɗa jogui asaka rokkum ko ɓennuya walla o wirtima o ummi guine on fay Tamba hoore bonde waali ha Tamba kunda paas gasi aɗa jogui asaka rokkum o yaha yettoyo wasailina ñaagotoɓe garɗo e ma ne ñaago ko miskine Allah min de ala ko ñaami hande gala ko goppumi ɗon aɗa jogui rokkum rasulu sallllahu alayhi wa sallam wi uɗu saila walaw jaala farasin nelaɗo Allah wi so neɗɗo ari e ma ne ñaago ene waɗɗi puccu an hay babba ala rokkum ala hay babba aɗa jooɗe e daago kanko o waɗɗi ko puccu omo ɓoodi wutte ganila o wi ko an dawanmi hande oto sowi num rokkuma an i kanko wi ko o waɗani ko an ɓuuri oto wi hoto wi ko dokkanmami ala o komo joguiɗa ta o ari koye puccu an ala babba an kam a wawi godem puccu kono ƴeew ko woni e poche ma fof dokkamo ya so yeewi watte poche ma wona faɗil ko say neɗɗo dogni oto mum ha nder galle ma aɗi ko ñagadema alay babba ala wi kadi ñagadema oto soynumo de wottima buna ɗum gottotonoɗa so fayade aɗa jogui temeɗe ɗiɗi hokkumo so yeewi watte poche ma ɗum wonta gasoil wimol mbiɗi arni min noddani so wonta gasoil ma min gayi mi ala ko min mi ala ɗo gasoil wona saka mi hokkuma ko watta gasoil nga wona ha jaam o gasoil wona ɗo won komi ala o kama ko joguimi uɗu saila walaw ala farasin noon nelaɗo Allah wi o firriqaɓi so tawi ka moƴƴo sa dañi jawdi hoɓɓitirdaɗe o ko dahaɗo jaaha cotta ɗum yaaha o ko maccuɗo cotta ɗum yaaha wa aqama salata baɗɗo ni o a waɗi ni eɗo gueɗe fo ha gasi ñiiɓe julde sa waɗi ɗe gueɗe a juulani koko zéro
wa ata zakata omo jogii jawdi o aski wal mufuna ha jona gaynande o haalta ko moƴƴude taw humnoɓe be ahadihim aadiji mumen ida ahadu so gaadodiri e Allah gaadodiri e yimɓe ene kumna wasabirina muñɓe fil basa'i so tawi dañi caɗele basal en waddarai so dañi lowlude ko ene rafi en ene muña wa hinal basi sahande haare waɗi ene kaɓe fi sabili ene muñi Allah wi ulaika sifoyiɓe ɗiɗo sifaji sappo e goho sifa ɗiɗo sifaji siforiɓe ni ɓe allazina sadagu ko ɓe gonɗi e limanagu men ɓe so mbi ko moƴƴi ɓe ko gonga o ulaika ɓe humul muttaquna ɓe mbiyete hulɓe Allah ɓe goni huloɓe Allah o wona o fof wona moƴƴo laysal birru an tuwallu wujuhakum qibla Allah akbar assalamu aleykum ala ɗiɗo sarɗe jala sen janta hen so ɗi ngala hen a wona moƴƴo a wiyata ka kefere kono wona moƴƴo ko ɗi koye ala sago gara kewani eɗi mbiyaɓe humnude ɓe yaɓani en mbiyata de ala bawɗo kono yaɓani kam يا أيها الذين آمنوا إيه مودون غوندين بي الله كتب عليكم القصاص الله فرلي مودون جبتنديرال في القتلى تو وراب gatala jamu gatlin waraɓe so yimɓe mbarondiri Allah farli yoɓe joftodir barɗo fof yo warte taade ko tawi o wino holno wayata o wi alhurru dimo de yuktalu bil hurri so dimo wari dimo ene warte kono wala yuktalu bil abdi kam so dimo wari maccuɗo kam wartetake way kono kawra e ñala janangue tan mbara mbiyeɗa tan kono foti ko jarata joɓa jaaha lawol ma wala abdu maccuɗo ene wartore bil abdi saabu warde maccuɗo so maccuɗo wari maccuɗo wartete kono noon so maccuɗo wari dimo gam haaletake wal unsa bil unsa debbo so wari debbo ne warte noonne gorko so wari debbo ne warte wa amma julɗo hayso ko maccuɗo so wari dimo kefere wartatake julɗo maccuɗo julɗo so wari dimo kefere wartatake nde wonno maccuɗo haade ka julɗo tan an kanti an ɓuuri kefere dimo kefere an ɓuuri faman ufiya lahu mo yaafa wari yaafa min akhihi e ƴiƴam musidɗo mum baraɗo shey'un hunde neɗɗo o wari bande jaafiɗa joftago eɗen keewi ni kono hen goto yaafi ɗo hankkandi fattiba'un ko dewgol barɗo o baranaɗo o rewat e makko kanko jaafiɗo mo alay sago ɓe ndewa baraɗo o ɓe ndewira ɗum bil ma'rufi no moƴƴiri ɓe ɗaɓɓa iddi e makko min jaafima mum kono yoɓ iddiya idde o noon bila fin force ala an kadi o yoɓat noon en muñantumo wa ada ene waɗɗi barɗo one tottude iddiye o ilayhi fewde jaafiɗo hono donowo o tottira bi isanni moƴƴiri taw jurnugol ala ustugol ala zalika nde ñawore haalande e dagade yaafade joftagu e dagade yaafade iddiya Allah wi takhfifun ko koyfingol min rabbi ko ummarade jommon e mon wa rahmatun ko yurmede faman i'tada kala mo jaggiti a yaafima ha pari jaggiɗa ba'da zalika caggal nde jaafiɗa joni mbiɗa yaafima ha pari duttoɗa mbariɗa barɗama Allah baɗɗo noon o falahu ne wodema azabul lefte alimun musde wala kum ne wodani onon yimɓe fil qisasi to banggue joftago hayatun gurdam so tawi neɗɗo andi so wari o wartete o warata ndeke wala kum fil qisasi hayatu a faame ya ulil albabi onon jomiraɓe haqqillaji li anna al qatila sabu barowo ida alima so andi annahu yuqtalu so tawi o andi so wari o warte tan irtada o gofoto o wasa warde ndeke fa ahya nafsahu o wurtan hoore makko wa man arada qatlahu fa shara'a a faame la'allakum belejo onon tattaquna
oɗon kuula yoftede sa yiɗi warde neɗɗo a huuli yoftede a woppadde kutiba farlama aleykum mon ida hadara ahadakumul mawtu so tawi jiiwi e goto e mon mayde o yi hankanti woni koye yaade faami e hoore makko gurdam hankanti woɗɗi in taraka hayran tawde omo woppi jawdi ene farla e mon alwasiyatu ko wiyete wasiya yo wasiya tan sa yi maale mayde mbiɗa ko ya wasiyo mboɗo rewa kaari kaza o kaari rewami kaza o mbiɗo resnuno kaari cakkone ɗe kam kaari kaala gadda lettere ma binda somo wasiyo omo sakko noon ko lil walidayni ko yummakko e bammakko ɓeeno sakkoto wal aqrabina e bandi ko en bil ma'ruf no moƴƴiri wasa ɓurtinde noon sulusul maali jangguino ɗum haqqan ɗum ɗon noon ko gonga alal muttaqina koye hulɓe Allah oyone waɗɗi hulɓe Allah ɓe kono wa hadha mansukun bi ayatil mirasi wiyede ya wasi yumma e bamma rasulu sallah sallam wi la wasiyata li warisin wona dono wasitaki nde ko wasitaki ndeke oɗo aya ko nuskhaɗo aya yusikumullahu fi awladikum on itti ɗum ɗo faman baddalahu mo wostiti wasiya o ceennaɗo o faye wasiyade o nodduma garɗa dariɗa wima tottana marwan kaza o gostiɗa tottoyɗa abdourahim badama sami a huccaggal nde o nani o andi mo wiyano yo tottu o sali o tottoye goɗɗo walla ko wiyano tottu ko o mankini walla o ɓurtini fa innama ismuhu ay bakkan mo wasiyano o bakkan mum alalladina waɗɗi ɗum waɗɗi koye ɓen yubaddilunahu ɓe ganda ene gostito ɗum ɓe ay gostitiɗo bakka ɗum koye won inna allaha allah sami'un kanko woni nanowo konnguli basitoɗo alimun ganduɗo hol golle basiyaɗo wote fof mo yoɓ ɗum basinoɗo ko basi ko omo andi basiyaɗo mo andi mo yoɓ goto fof faman khafa mo huuli min muusin e basiyaɗo a huuli e mum janafan oñagol ga gonga aw ithman walla huuli wadde mo bakkat omo ay ɓurtinde sulsul maali fa aslaha baynahum o moƴƴini hakkude basiyanoɗo o e basiyaɗo o joni an neɗɗo o wasi wima ya tottan ɗum marwan ujunnaje 5 mankinɗa mbaɗɗa ujunnaje 3 walla ɓurtinɗa ronoɓe mbi ala wana noon tigi woda noon garɗo haare nana doki guulali keewi marwani ko ujunnaje o wasi mbiɗa ala min ko ujunnaje 3 wimi ɗo hankani andama gonɗon koye wardirde abdourahima ara wiya aha joni gaɗa tan mbaɗen maslaha an marwa mbiɗa ko ujunnaje an mbi ujunnaje joni waɗa wadde totto ujunnaje 4 tan famide ɗo ceerno fa aslaha so moƴƴini baynahum hakkude yimɓeɓe fala isma alayhi bakkat ala e makko wana mbimi gonga irtowo fitina maslaha gonɗo e fenani ɓuuri ɗum maslaha gonɗo e fenani ɓuuri gorto gonga irtowo fitina gatagi yo wi wa kisbatun anani mamzujatun bil maslaha afdalu min as-sidqil musirul fitna fenande jillondirde maslaha ɓuri gonga irtowo fitina gonga irtowo fitina moƴƴa fenande jillude maslaha ɓuri gonga irtowo fitina gonga so irti fitina moƴƴani ana fala isma alayhi bakkar ala e baɗɗo maslaha o inna allaha lamɗo allah gafurun ko kafaro wa rahimun jurmotoɗo ya ayyuha alladina amanu ehe moɗon gonɗinɓe allah kutiba farlama aleykum on asiyamu korka kama kutiba hono no farlirano ala alladina e ɓen min qablikum adinoɓe on to banggue leƴƴi won leƴƴi gadino ɓen ko horannoɓe won hen korano ko balɗe 4 woni heddiɓe hen ha joni nanti hen nanguelaji ɓoodoy won horannoɓe lebbi goppa heewi heddi ko enen tan wona la allakum bele jo onon tattaquna oɗon ndento goofi nde wonno korka helata ko tuule sa ñalleɗo heyɗi a yiyata hunde jiiɗa
sa ñamaneren ala fof ko welanma korka noon ayyaman ko ñalawmaji ma'dudati limtaɗi ko seeɗa tan ko fodde lewru tan faman kana minkum on mo laati e mon maridan mo sellani sahande lewru ndu yiyande nde lewru ndu dari nde a sellani aɗa wonde rafi aw ala safarin walla nde lewru ndu dari nde koye ɗanngal gonɗa wona lewru ndu tawma galle mon de koye ɗanngal lewru ndu dari nde koye ɗanngal ngal ndu tawma wona noon komi ɗannotoɗo janggo on horat ko aɗa galle mon lewru ndu dawma kaɗa ɗanngal aɗa yaha ɗanngal a yettaki to panuɗa hedde bene en togo en aɗa yaha walla lewru ndu dari tawi ka sellani Allah wi fa iddatun ko limtugol min ayyamin e ñalawmaji ukhara goɗɗi wona ko lewru wotoru mbiɗa enen koora wadda a ittat balɗe ɗe a horani ɗe lomtiniya balɗe garoyeje wa ala alladhina ene ɓen kadi ɓe ganduɗa yudiqunahu ɓe kattanani horde kattanani ɗum bi maana kattanani horde sabu nayew had ɗum horde aw maradin walla rafi mo ganduɗa la yurja bur'uhu cortaka cellugol mum ko rafi mo sellata jomum wondi o fa fidiyatun ko oɗo woni cortowo woni sadak ɗum ko da'amu miskinin ñamminde miskina fodde ko ene ñaama ñalawma o ɗum noon ko muddu ko ɓuri jaalade ko wuro ngo ene ñaama kala ñalawma wuro ngo heewi ñamde ko maaro ƴeewa libar cakkoɗa miskina ko fidiyatu wona kafara voilà ko fidiyatu ko sadak kala ñalawma ɓeta libar maaro cakkoɗa miskina Allah a timma balɗe capantati woni libre uji capantati sa yiɗi so lewru ndu darima ɓeta capantati libar cakkoɗa sa yiɗi ɗacca hano maaya ɓeta capantati libar cakkoɗa sa yiɗi ñande kala ɓeta libar fof ne selli famide wa ala alladhina yudiqunahu fidyatun e bi maana la yudiqunahu ɓe kattanani horde ɓen mbaɗata fidiya kadi noon ko li kibarin sabu nayew aw maradin la yujaburuhu walla rafi mo jortaka seli wona tan mboɗo wondi joni e reedu musoru hande ewa mi hattanani horde tan mbiya aɗa waɗa sadak ala koy walla mi hattanani horde ceeɗu kono aɗa wawi horde dabbunde o ɗaccata ko ha dabbunde hoora rafi o sene jorta sellude ko ma cella tan koora a watta fidiya waɗa fidiya komo sellata kadi mo yenna o sella ko o mayo sellani o waɗata fidiya paama ɗum kadi ma won garɗo ma wima min de nde korka dari nde mi sellano joni noon tan mbiya e waɗa fidiya ala a feni wata jaɓ ɗum de ko somo wawi horde kay nde wawa horde fof horat ko ɗom ɗo oɗo saaha wawa horde nde wawi horde fof nden horata o sellani o jorti sellude yoɗo caw sella yoɓ hay so duuɓi sappo tawi omo ɗamini sellu yoɗo caw sella o yoɓa paama ɗum a faami de o wi to sadrul islam yimɓe ɓe ɓe mbayi kono sumnanoɓe to banggue wasde horde sa yiɗi koora sa yiɗi mbasa horde ɗum ko sumgo wonno yimɓe ɓe ko sumnanoɓe to sadrul islam woni arwande Allah wi Allah jippini aya nana ara faman shahida minkum shahra falyasum kala mon tawaɗo lewru ndu daroto yi yo hor Ibn Abbas no wi so wana cowiɗo e muyninowo ɓeɗo so tawi taƴi korko men sabu hulde ɓikkon kon fa innaha baqiyatun bila niskin fi haqqihima ɓeɗo hayso tawama nde lewru dari ɓe korata kono ɓe certen tan ɓe kora faman tadawwa khayran kala mo ɓeydi moƴƴere wona mbiɗa ko muddu libara eyyi so ɓeydi baasi ala so waɗi libare bunno gas fa huwa ko gatti ko khayrul lahu ɓuuri moƴƴandem o wawa horde
o ɓeetata ko libar maaro so ɓeeti selli kono so waddi libare capanɗe nayyi so joomum sippoya kosam kay baasi ala e ɗum kono wa anta suumu so on koori hayrul lakum ɓuri moƴƴande ne wasde tajjinde e tajjinde wona in kuntum ta'lamuna ɓayda oɗon gandi Allah wi shahru ramadana lewru korka allazi ndun unzila fihi alqur'anu ndu qur'ana jippina e mum andi lewru korka ewa qur'ana jippina koye lewru korka nani lewru korka hen qur'ana fof jippi ummade anani ummarade hadara Allah arde matala anani e asaman aduna oɗo e jamma leylatul qadri hudan te wala haalu alatade qur'ana o ko pewnowo ummorade majjere linnasi wonande yimɓe wa bayyinatin ko hujjaji ɓanguɗi min alhuda ummorade e peewal wa bayyinati min alhuda eywa faman yahdi anani ila alhaqqi min alahkami bima yahdi ila alhaqqi ila alahkam ene fewna fewde gonga saabu ñawoje wal furqan kede seerdore gonga e fenade faman shahida mo tawa min komi mon asara lewru ndu darotonde a wonani ɗanngal aɗa selli aɗa wayno duubal lees o wi fal yasumhu on yo hoor yo sornude nde lewru ndu darotonde aɗa e wuuro ma ɗannay horde hay soko janggo piɓɗa ɗannade horde sa finni kay dawru sa dawrat kafara mbatta komi dannotoɗo janggo tan mi hoorata kala a reppi so wona ɗannoɗa guila fajiri seekaki sa ɗannima 3 heures jamma de kam aɗa wawi dawrude kono so fajiri seeki may wuuro a dawrat sa dawran kafara mbatta wa man kana maridan on mo sellani aw ala safarin walla koye ɗanngal nde lewru ndu daroto nde sellano fa iddatun ko limtugol min ayyamin e ñalawmaji ukara goɗɗi aha yuridullahu Allah noon muuyani bikum e mon al yusra ko newuya wala yuridu bikum Allah muuyanani on al usra sattede ɗum woni o dagnani on mo sellani taƴa o dagnani on gonɗo e ɗanngal taƴa Allah dagnani on ɗum woni tukmilul iddata beele timminon limore so tawi lewru ndu so dawima timminon ko horon fodde balɗe 29 walla balɗe 50 son jiyani wali tukabbirullaha beele mawni noon Allah so lewru ndu timmi ala ma hadakum sabu ko Allah fewni on e maaleji diine mon wala allakum beele jo onon tashkuruna oɗon manta Allah aya garo o jippi ko dental gotal namdi noon elaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam ɓe mbi a qaribun rabbana beele ene rabbu anani a qaribun rabbuna fanunajihi am ba'idun fanunadihi beele joomi amen o ko ɓalliɗo min noddamo ndo ko ɓalliɗo min gundodira e makko min baddanmo ko ojas walla joomi amen o ko goɗɗuɗo min ewnomo Allah jippini aya garo haalniɓe holno Allah wayi Allah wi wa ida sa'alaka an Muhammadu so tawi namdimama mi ibadi jiyaɓam anni ga am soɓe mbi kam beele mboɗo ɓalli walla mi ɓallaki habruɓe fa inni qaribun komi malloriɗo e mabɓe bi ilmi e gandalam fakhbirhum bi dalik haalamɓe ɗum mboɗo malloriɓe gandalam mboɗo ɓalliɓe haalamɓe te kadi mboɗo malloriɓe gandalam mboɗo malloriɓe nanɗam mboɗo malloriɓe hattanam mboɗo malloriɓe jiiɗam mboɗo malloriɓe hatta muyande am o wiyani mboɗo malloriɓe zatam ala on zati serata e makko ujibu mboɗo noto dawata noddandu adda'i nodduɗo ida da'ani so noddi kam ɗum noon seɓe noddi kam mi nottoɓe ɗum noon kamɓene fal yastajibu li yeɓe noto minne somi noddiɓe yeɓe ɗoftomi wal yu'minu bi yeɓe nduumo e gonɗindemi la allahum beele jo kamɓe yarsuduna eɓe peewa